ɗum noon on jaama on jettama onon yemnoɓe waga adande bébé Aissa e Abou Samba Diop ɗo e haalirde Teccane Pindi TV en jetti haaleɓe en keeɓi hen famamuya en nani ko haali ko holto fuɗɗi ko damal gadanal ngal wonno damal ɗimmal ngal salmini bandiraɓe gartan hen saabu wonɗo goppirnuɗen koɗo a janggi Qur'ana aɗa wawi duwade walla a wawa salmini bandiraɓe jokken eyyi mi salmini kala mbi o mbimi e mbimami e kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni miɗa salminma miɗa juuroma salmini foof en ñande nden kaalino jeeyaɗo diwan rumde wonko Allah hokki ɗum honko tawi goɗɗe fof eɗen gandi wohen fof jogui khalifa mum jogui ha saba nanga mum joni an Allah waɗi a janggi Qur'ana ha ɓow holto goppuɗa Qur'ana min mi jippani mi jangi Bakara ha Nas Allah walliki kam ɗum kam somi wi joni mboɗo jirgo ma ɗumen walla ko jippugol gay tan fala mi jangi Bakara ha Nas di kam ina e hoore he pour Bakara ha Nas ala wax dëgg fa yàlla ala hoore he wondo muraja o ɗe balɗe hiɗum wala wawa wasde bébé Aissa hande ka mawɗo galle beele ko e nder théâtre he dañƴa dewgal walla aɗa dewgal gila natan e théâtre he e nder théâtre he jañmi dewgal neɗɗo yima koye théâtre he belɗa ɗum resma non mbawmi wiide saabu o wonani ɗo wonɗo ko lesɗele par la suite ina kam yeeɓa e YouTube he hen yii kam belmi ɗum woodi noon ɓe mbi yillanoke kam numéro o debbajo hen woodi tottuɗo ɗum numéro am par la suite noddi kam heɓani kam arte ha Dakaru noddi kam waɗi insisté ha heeɓi kam min goni sehilaɓe ari ƴewde kam min gondi noon ha par la suite Allah waɗi jiɗgu minen min jiɗodiri après o humane kam gonmi joom suudu mum wadde on hattama wadde métier théâtre non o haɗani kam de mo sembilma hen boni kam hen walla no fewi hay boom saabiti gurdam ma haade ma naade théâtre no gurdunoɗa e bande en ko joguinoɗa e hoddiɓe e yimɓe e jawdi e ko naɗɗa e théâtre ko fay joni holno ɗum waadi eyyi hodde nden miɗo wurduno korejiam sehilaɓam yimɓam ɓe Allah waddi kam vraiment mais banggal jawdi en na hedduno seeɗa mais alhamdulillah kono ɗa théâtre ko kam biyeji keewi voilà wona biyeji keewi bon mais miɗa hen yetta Allah jaña hen haajuma tan nde kaɗa yettanno Allah nde ka yettanno Allah nde yettano Allah mi yettino Allah no moƴƴi ɓeydi ko jettunomi ɗum mi yettino Allah no moƴƴi ɓeydi ko jettunomi ɗum ani kam tooña de par la suite noon mini ɓuura yetto Allah ko ɓeydi ko jettunomi ɗum ko jaña haajuma tan mo humto ina weeli tawa a wiyani goto okkam walla wallam walla luɓam aɗa andi ɗum ko ɗum yettude Allah donc neɗɗo kala de pinɗa ɓuurat ɓesdu yettude Allah donc min miɗa ɓuuri yetto Allah vraiment jamburu jeeyaɗo e galle ɗo jeeɗa o e diwan mo jeeɗa o jangguɗo Qur'ana tawi Qur'ana ha dañi ko dañƴa ko so fini wina woppana naata e théâtre beele waɗano caɗele eyyi waɗino caɗele mum vraiment waɗino caɗele saabu jignaɓam ɓe jiɗano ɓe jiɗano heɓe ɗiɗo foof ɓe jiɗano surtout jignaɗam gorko jaɓano yiɗano anani mais yeehi ha ɓooyi haɗa andi tan ɓiɗɗo ko ɗum mus kadi ka afo tan min afo ina kam horsini noon ha wona hay no feewi ina kam horsini no feewi eyyi sodani mi ndigane e aduna donc par la suite yeehi ha ɓooyi tan tawtoyi kam beele ko an ay mum gila so a fuɗɗade ñaguiɗa ɗum jaɓanma walla a fuɗɗi ha gasi yiima nde puɗɗoɗa haalde mum noon dal guila début o tini ɗum dal par la suite wadde a suuɗotonoɗa tournoya wawa was saabu sika jeeyama e won famille sika yiiɗi hunde ha seɓma doole kortiɗa anda ono mbaddata heɗum nde aɗa andi jignaɗo mane koko yiiɗi ko ema afo kam sika ɓoydi jignaɓe ma ɗumen andu donc miɗa andi babam koko yiiɗi ko e am miɗa andina sababu mum kadi emin yo nenam yayam donc par la suite miɗa funtodira miɗa suuɗo ha hanti natti wawi suuɗede eyyi ɗum woni tan ɗumen ngeeloba na waɗa saha Baba Salo kono yumma no ɓatti ɓiɗɗo no feewi mbiɗa waɗani saha tan yummade ɓe jabtude seeɗa andi hen wona yaade koyɗe moƴƴe beele ma bama jabbo nenam kam yaawi jabbon sabu nde andine miɗa yiiɗi
kanko kala ko ɓiyum yiɗi woni ko moƴƴi tan o añaani eyi wawi babam dal ɓuranno ɗum ko ni no janngirmi mi continue jangdam mi uddita ɗo ndiga mi waɗɗon sukaɓe me ɗumen janngina kanko kam ko ɗum wonɗo vision mum e min vraiment ha joni jokku eyi mami jokko mami jokko jokku alwal mbaɗa da haɗa janngina inchallah mini miijo Aissa hol inde ma tigi tawi wona bebbe walla ko Aissa togotel mbatta ma Aissa tan wonno inde nde min ko Aissata woni indam tigi non bamma wima eyi nene ma holno wima fulɓe goto fof jogui inde minen noon Allah walli amen jignaɓam gorko o koko haali debbo o ɗum haali mi jiida mi ala mi jeyaka e leñol ngol gandanɗa ngol o innirat baba o innirat kaari debbo o fawa hen inde wonde min kala babam ɓiɓɓe mum fof ɓe inniri ɗen inɗe hen yayam rewi fawani hen goɗɗum ɓiye homo innirɗa ɗum an min ɓiyam sehilam ayirti lawol sehilam ayirti lawol jambol naɓe sehilam wona min innata ko bammum innata wona ala e kono mi haalalma tan an joni bamum to woni to ene jogui hakke o inni ana fawani hen inde wonde ala mi fawani hen inde wonde ko bamum inniri ko hen gondumi tan jaɓɗa joɗɗa tan jaɓmi tan wakkirlimi e Allah ko puɗɗa wadde mago théâtre ko hol pièce tan mo tournuɗa tan ɓuuri weldema tan heewema dañi tan tinɗa tan an a gollima hen golle baɗɗe fayida walla yeeɓama hen no fewi keɓɗa hen tedduli eyyi ottubira kam mi tini hen hooram banggal juude nde mi tini hen hooram carrément mi andi carrément min e nder personnage he yimɓe jeeɓi ɗum yimɓe jiiɗi ɗum mais pour banggal jawdi en vraiment mi tinani ɗum hen hol pièce mo ɓurɗa tinde jawdi haysa tinani wonata pièce peut être ko publicité wonata mais wona publicité mo mbaɗɗamo nde ƴa kalis kewa ɗiɗi jeeɓata tan ala min jeeɓaɓe no wawi woto nde mi yeeɓani wono jeemam tan aɗa fito tan aɗa diwa tan aɗa denko aɗa gappoɗe tan wadde ko ɗiɗi jeeɓaton tan ko ɗin min mi andani kono kadi keewi eyyi ko noon rek aɗa ɗo joni min fonna sade wat publicité mais min mi jaɓi wat publicité wiyam kono mbanmi jimbo walla mbanmi naggam ala haɗenndi wonɗo inɗe ɗe somiɗe inni ɓen ɓe joɓani en publicité mi faami kono ɗum fof de min eyyi mi faami kono wiidema tan holmo hen mo mbaɗɗa tan ɓuuri waɗande ma gartam woni ndede diwotomi won publicité mo mbaɗmi miɗa diwo miɗa liira comci mi yiɗa innude inde nde a diwa liira comci eyyi sabunde wotere tan nde mbaɗmi publicité miɗa fappo miɗa diwo wondo min mi heɓani ligne oyemo guppidan mi wawa wuppo ɓurmi ɗum wawa wuppo min ɗum jala paari ha heddi lirde kayne na jala kam wi kam joni a haalanat kam ni no mbaɗɗa ha comci ma laaɓi minnene mi walluma ha liira comci añum woni jool ala kono guppol kam joni wawi tinni neɗɗo sabunde ha wuppa kono jokkude darde kam holno ɗum woni wawa somi sotti ɗum kanko ma liranam wona wadde ko tan mbaɗɗon eyyi kay ko noon min mbaddi oɗon keɗo o haalirde Taccan on jeeɓa Pindi TV ɗo e Hann Maristes Touba Villa gonduɗen koye bébé Aissa mo ganduɗa ko maggiyanke fanniyanke ko fate pinal so Allah lamɗo jeeɓi yettini ma on jiimo ɗo taw koko jaani hoore makko e pulaar laaɗo ceew heewi yimɓe men yaltuɓe ko gonɗen naata e banggueji goɗɗi wona anje pulaar o ko wasa dañde ko foti dañde ko ɗo noon ko juma walla jama bawɗo kala yo ar noddina ko fulɓe kala ndendi poti hen ɗon ko gueɗal temmugal no feewi a galle hen jiiɗa galle amen noon jiiɗa Pindi TV no tawɗa ɗo bandiraɓe ko mawɗa haalde hen eyyi wax dëgg fa yalla miɗen welto no feewi saabu o adduɗomi ɗo wiyete Samba Gueye ko neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa Allah waddi kam mum ɓooyi min gondi e liggeyaji kewɗi min jaadi kadi ɗo kala kadi ɗo e Sénégal wonɗo ko sihilam ko kanko noddi kam waɗi feere andumi ɗo saabu ina anndi no mbami e pulago joni noon wi kam a ɓooyi haala pulago mais joni en jañi e joni noon a jañi ɗo kalɗa a jañi wuro ma nani minenne mbi ɗum hay goto idota komi ɗon min yaha toon kala ko mbawmi hen waɗ ha ɗum yahrino wuro ngo yeeso mami ɗum waɗ
kala ko mbawmi hen mami wat kaddi bawalam sabu ko mbaɗananmi ko seɗɓe heɓe kam waɗa exploité e ladde mi waɗa ɗum ɗo mbaɗan kam exploité ay ɓurani kam ladde ina mi waɗa exploité sabu minne kala ko jañmi tan ko bandam ɓurani kam ɗum heewani hay anduɓe min komi pullo heewani anduɓe heewɓe hen somi haali ci'ar ɓe mbiyata ko o nenani pular joni somi haali pular ɓe mbi he neke an ka pullo mbinom ndennade komi juddo jeeri mi hoccinto hen tan donc ko ɗum yettude Allah rek ɓe inchallah jarama min beltanimama bisimilla hande ka koɗo janggol wawi bismade galle ko galle ma a salminama a jurama a yettama min calmini khalifaɓe dine khalifaɓe aada bandiraɓe fo calminama juurama jettama ma en gartoɗo e dawalgol ngal so Allah lamɗo jaaɓi a jarama mi salmini on mi juurima on onon jarama ka moƴƴo ok jarama